Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, en garti e windande men wattore jeegom Dental Dina TV. Windande jeegoɓire nde hande eɗen janga ha tongu piccuɗo mo jangunoɗa o. Aɗa andi so toɓɓino less wonno ko jaatongu. Ay sa ƴeewi no jaatongu wanoni ko non tan ha tongu wayi, ko toɓɓere tan ƴettuɗa wonti ha tongu, mbatta hen toɓɓere less wona jaatongu, mbaɗande dow wona ha tongu. Kamɓe nandi no windirte jaatongu e ha tongu e ha tongu, ɓe tato nandi no jarata. To wonno ko jaatongu wonno, hande gitta toɓɓe ɗe wonta ha tongu. Ay ko jaatongu mbinoɗa, hande mbiyata tan ko ha tongu piccuɗo. So adima e bindol ko ni windirte, hakkunde bindol ko ni windirte, sara bindol ko ni windirte, alama wondi hay goto ko ni windirte. Fof so rindi yaltani ɗo, ko o tan goto woni ha tongu piccuɗo o jangunoɗa. Ɗum ɗo addira ko ha ganda dendagal Qur'ana o dow ha less woni hen tan ko ha tongu e ha cewɗo. Gasi ay oɗo ha tongu, kanko woni oɗo ha tongu, ɗo ko piccuɗo wiyete, ɗo ko ha tongu tan mbiɗamo. Ay ɗo ko ha cewɗo, ay ɗo ko ha cewɗo piccuɗo. Wadda faami oɗo e oɗo ko gotum, oɗo e oɗo ko gotum. Ɓe ɗiɗo piccuɗo piccuɗo, ha cewɗo ay piccuɗo, ha tongu ay piccuɗo. Gano ala piccuɗo, wadda ko ha tongu ala piccuɗo, ay ɗo ko ha cewɗo ala piccuɗo. Oɗo arti ɗo wonde piccuɗo, mbiya ha cewɗo piccuɗo. Oɗo arti ɗo mbiya ha tongu ay piccuɗo. Ndenon a faami windande nde ko ha tongu oɗo mo jangunoɗa o. Mbiɗa wawi o, so tawi adima e bindol ko ni bindirtamo ko ha tongu, tawɗamo ko hakkunde bindol ko ha tongu wonɗo, kono ɗo inde nde wiyete ko ha cewɗo. Kaltaɗan ha tongu, hakkunde bindol o wonti ha cewɗo. Ganda ha tongu e ha cewɗo ko gotum. Holko serdiɓe tan ko so adima yo wiya ha tongu, hakkunde bindol wiya ha cewɗo. Gasi wona wonda ɓe certi, ala ɓe certi tan koye haala he ha tongu ha cewɗo. Ay sa wi Samba a wi Bacca ko gotum wana, famiɗon de. Wadde ha tongu ha cewɗo, ay ɗo ha cewɗo mbiya piccuɗo, ay ɗo mbiya ha tongu mbiya piccuɗo. Ndeke noon nde ɗo windande wotere sa wawinde Qur'ana o dow ha less, kala ha tongu a jangi, kala ha cewɗo a jangi, kala ha cewɗo piccuɗo a jangi, kala ha tongu piccuɗo jangi. Ɗeɗo tan karfeje nayi gandirta so adima no windirte, ganda hakkunde no windirte, ganda sara no windirte, so alama wondi ko no windirte. Ɗum tan ɗo tan wawoto. Hoto ƴewtan ɗum ɗo no famɗiri ni, ɗum ɗo no winda ko heewi, kono mo anda jaɓanama gantu ha ñana andi. Ɗo sa wawi ɗo Qur'ana o dow ha less ko ha tongu walla ha cewɗo, walla ha cewɗo piccuɗo, walla ha tongu piccuɗo. Ko jangete e ha a gayni, sabu a jangino ja toɓɓe ɗe ko lesɗe gonno. Hande noon toɓɓe ɗe ngala hen, ɗum saabi wiya ha tongu piccuɗo, ɗo wiya ha tongu, ɗo wiya ha cewɗo, ɗo wiya ha cewɗo piccuɗo,
ɗo woni ha tongo piccuɗo ƴette kuɗi mon e carnet ji mon mbañirɗon janggon ɗigga on koola koye mon ƴeewon bawɗo ɗakkoɗon sara makko o holla on o walla on ha jiiton nde ɗo feere wona jangde mon codol yaawi ko musidɗo mon giɗo mon sabu Allah Yaya Ly ko Sénégal alhamdulillahi bil alamina on jarama wassalam numéro mon nani balle mon yo ngar jingere mon yo ar 77 906 14 81 ballon jingon duusonon jangdede ballen jangdede duusende yo Allah ko nande e famde ko musidɗo mon giɗo mon sabu Allah Yaya Ly ko Sénégal alhamdulillahi bil alamina on jarama wassalam